Kala biyaaɗo Haal Pulaar ko aan woni pullo. Wonaa mi wonaa Haal Pulaar, ko mi pullo. Wonaa mi wonaa pullo, ko mi Haal Pulaar. Ko etaade waɗde feere haa laamu ngu annda biyeteeɗo Haal Pulaar o, ko kañum wiyetee pullo. Ndeen innde nde wontat tan ko wootere, ɓe cuɓoo pullo walla ɓe cuɓoo Haal Pulaar. Waɗi noon ko so tawii a wii mi wonaa Haal Pulaar, ko mi pullo, a gooŋɗinii goodaangal Haal Pulaar. So a wii mi wonaa pullo, ko mi Haal Pulaar, a gooŋɗinii ceerdal geɗe ɗiɗi ɗe. Kono so a wii ko pullo woni Haal Pulaar, a renndinii ɗum e ngootaagu, kono ɗum foti fuɗɗaade ko dow to. So ɓe cuɓii mo pullo, tawde ko e nder aduna o, ndeen innde ɓuri jaalaade, ɓurata waawde weeɓtinande en e waawde jaabtaade heen. So ɗum alaa, enen fof kam ngannden holto nootortoɗen so en mbiyaama holko ngonɗen so wonde en fulɓe. E no ɓe innirtee to Daande Maayo, wiyeede Haal Pulaar en, e no ɓe innirtee to bannge worgo, wiyeeɓe Fulɓe Fuladu, e no ɓe innirtee to bannge Jolof, wiyeede Fulɓe Jolof walla Fulɓe Jeeri, e no ɓe innirtee e fannuuji goɗɗi, haa ni kinɗe jaltude heen so lawɓe wiyeede ina mbaɗtee leñol, e goɗɗum e goɗɗum ko wayi noon. Ɗum ko enen keblata koye men e on ɗon fannu, keblen renndo men e on ɗon fannu. Ngoon heblo noon foti fuɗɗoraade ko to gure, ko to leeɗe, ko to galleeji. Woto mbiyen yo rajooji men, teleeji men, walla internet men dara hebla en e on ɗon fannu. Alaa. Ko yo en njogo njuɓɓudi nde kala joom wuro heɓa humpito, annda so tawii yimɓe ɓe ngarii ɗo, so oɗon nootitoo e naamndal ngal ɗo, nootirtoɗon ko hono ni. So ɗum tellinaama e gure, tellinaama e leeɗe, telliima e galleeji, ina ɓura waawde weeɓande en. Kono noon kadi, holto nuunɗal waɗooɓe naamnde ɗe, holto tolni? Sabu ina heen sahaaji to bannge waɗooɓe naamnde, joomum en, sabu heñaade e yiɗde yaawde gasnude ko ngoni ko e dow mum, joomum en e yiɗde joofnude sabu golle ɗe njogii ɗe heewde, heen sahaaji won naamnde ina gasa ni taw joomum en naamndetaake, ina njagga tan aan ka ɗum ɗo mbaɗa heen diidol. Ɗum wonaa e nuunɗal jeyaa. Kala naamndal lelnangal e nder kayitaaji ɗi ko naamndal potngal naamndeede, kono kadi ko naamndal potngal jaabteede. Holno njaabtortoɗen? En poti heblanaade ɗum ɗoon. E kala ko waawi heen wonde, golle ina keddii. So tawii kay Haalpulaar en, Fulɓe, Tukuloor en, fof nana heddii ene heen, so tawii mbiimi, sabu ittanooma, watta groupe gooto. Kono so ɗum arti, darnde fotnde dareede ko daraade anndinde laamu ngu to dow ndaɗɗudi to, wiyeteeɓe Fulɓe ko kañum en ngoni wiyeteeɓe Haalpulaar en ko gootum. Wonaa min ngonaa Fulɓe ko min Haalpulaar en, wonaa min ngonaa Haalpulaar en ko min Fulɓe. Ko alaa ko anndinde ɓe ko wiyeteeɓe Fulɓe ɓe ko kañum en ngoni wiyeteeɓe Haalpulaar en, wiyeteeɓe Tukuloor en ɓe, hay so tawii helmere nde ustiima to bannge kaalki, to bannge innugol, sabu won galleeji diine mawɗi hannde nattuɗi wonde jeyeede e leñol ngol, sabu natti haalde ɗemngal ngal, kono so a naamndiima ɗumen ko ngoni, mbiyata ma.